ara nimmi wartade ko be kali fof mi nyaagi mama ngaccabe enangam minangam manjade enangam minangam mangonde asubi mi subi ma sinyama okam bernde mami tambo mi wakko mi rondo ne yidde mende lara ni galleji ne yidde mende lara ni kalesi galleji kalesi ne min ko mai dende kodo mi fala min ko mi di kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala tingai binomi Hadingin minen kongol jinabe kumwima wat ko badanum kada fanne funda farana hersina ki mara do hore male fuddo anu hablango do dum defam handi jande ne ana ta ekolo kaman kade muñu jannen bada fere kam keba hen jom kam fulla e fayda janga ha keba a hebi han Allah wadi okki mako dabbata ko han dabba ligge mojje Allah okkama ligge mojje amin si Allah jabi gadda mo non taw ko do mboni nene Allah ko mojje o be fawroro e defu on wata hala ko ni no ko debbo gorko jabat arda hanka galle do mi maro ande ne dum do ala nane joni gila a woda kam mino defa ha mawna mino defa damboyda kala mino defa joni halu tati umara debbo madda on walla man kadi nene anga ambo ngai ande atoran dum Allah kadi adare bangi yo fallo ma harande bum fi tati koko nante mi fotti e alfa hol fada joni jalande hande panno nyalande ko falno hata sigalle o pi wulni tay goro ala do hobbe be pi jahi après mi bangam hande parce que vie jangita hobbe be ko dan no hande do wona do fayda galle o hobbe fayda jadi alhamdulillah don ko hande fala mo bande angana susiredu de ko dum wadi an susiredu mi andi ko ni ran wado ayri ha bani mayram et puis ça minuli alpha pour mo nodana kam moda tati odum wattando mi fala mo tawrode tawe hodum ngalngu handu astaghfirullah sa min ko jalede watta kam non dum jalna wona jalna tati artado wara kay fiodum minuli alpha o arani ay mona to bom ar boy c'est mon ami Seydou alors ça va oui Faroumara ça va nice Menya ça va ça va bon no bay ala golle nice alfa roni kafne seydo fotte makko yara ko do mo yiwno do galle do jonno mo wadi invité tati fiyo yaha ka mariage koko mariage a Seydou e Mayram minno mi halde tati ha mi ngodi kono mo jabani mo yo mo yaha minu mo sa yehi a habete do ko a wattano mi haali ha mi tampino jonno min fami hala maɗum tati mo kala mi ha tampu mi boy kam nene mi yara o do jo ara do alpha ara do ganduda alpha kanyum ko kany buri wonde jeygol jahannam hi mi haali ha mi ngodi wona dum fi ko henafigi yagal tawa mi mo non o yalti non mo paro mo yalti non mi anda non ko habayra mo yahiro dam bordugo mo yehi an mi sikku tati kala ko falam warde fowro sino non bari kam han powro don non mi haali ha mi ngodi kono mo jabani onon gandi makko andi taw hore makko ne do tolni do monanta hala makko andi kono non yo Allah surtat wata mo waddo yeto sabu nde makko berngel makko ngel ko ni wayi hay bujjoy buri dum yaaje en tout cas mi jahli
addanam kurkol ngol gunanakam min ɗi haalallaji tension ngam o ko fuɗɗiɗo bo montude kurkol ngol ɗin to jimɓe to addanayam ɗum oɗo ɓiɗɗo mi andano baddammi o tati wota yaltu galle o mo fada ha mi yaha marché tan mo yaha yo Allah wajjam yo Allah suur an mo yi arde de hono waɗi ayi de ko tan o way noon dal guure ɗe mi ñaminoro galle ɗo fi affaire tintingol mo ɗe ɗen mi rewnoro galle mi loori quoi mi change an andi wattu kolda e wuli ko ɗum woni toon an nuliɗa jaha canso yagude garta ko ma wa moyni ma kay andi ko ma prépara ko hono mbo wi boy o mi hallimo de tati wi o so Allah jaɓi mon ara dole wona sama kala mo marani non ɗum bo wi o wona sama kala et puis bon mino haalde e makko bon jala boy o arani normal o wiri jeeyugol kappe makko de hey mo arti kono boy o mon parani haaju o c'est bien na sama alpha non kay holliri o ka sehel kendejo quoi ko ni wara c'est bien ça non warani t'es un vrai ami koto ana andi ko watta ko moƴƴani ka palandude ɗo tati rek fi bonna ɓernde makko nde ko watta ko moƴƴani mi hannama min ko hannere kanko baɗam mi ma moƴƴani na ko invitation tan mi waɗimo o ko ɗum haaltan ɗo moƴƴa mi haaldani ma de ɗum na invitation ko ñawlo palɗo mo wadde way mi nandi tati mom ɓe jogi fulla wano haala o ambo hodduɗa a waɗi haajora a tintinta ɗum kan haale horo tintinama o nani o andi mariage o e waɗa joni noddugol mo pour ɓangol mayram ɗum jari noddomo o tawe ni ala e ko mariage ko mambo tawe ma gonga na saɓe haalima waɗa ɗema noɗɗe daride no yippiteɗi mbaylaji an a nani ay o ma utte wayano ma miñan o woni way ko yidde maɗa jaranin mi wartade ko ɓe kaali fof mi ñaagi mama gaccaɓe e nangam mi nangama jaade e nangam mi nangama gonde a suuɓi mi suuɓima si ñaama e hokkam bernde ma mi tambo mi wakko mi rondo nde yidde men nde laarani galleji nde yidde men nde laarani kalesi galleji kalesi nemin ko mayde nde koɗo mi fala min ko miɗi e gokke kambode min ko mi suuɗi ko fi ɓay mi ala adde gaydinomi na ɗin ton boy no fiɗini ataye wanda haram boy no hay jiñere waɗi tawi weli boy sawa e neɗɗo ma arani voilà tati yimɓe Allah ma boy o ko janta ko forano salamualeykum waaleykum salam ça va Alpha hono way anda ɓooyi toon arde da ay seeɗa rek ɗo wonno maire o ko nulno kam ɗo seeɗa rek ha way jam tan tan gonna jam tan no gollel jam tan kay o hono oɗo weltani ɗum ɗoni Alpha ça va wa sawa bien hono kettunoɗa ay min mi yaltuno seeɗa depuis yontere ɗo depuis dillere wonde ɗon ay ɗum mbaɗi dillere de dillere waɗi ɗum kay min andi ɗum kay weli noon c'est ça amama hirama min mbaɗi dillere to galle mayram machallah boy wona taƴalima boy wona taƴalima kon pere mo weli mariage o alhamdulillah c'est bien ça min gari min mbaɗi jam min gari min mbaɗi ga kala dillere ko boy ko andan mankuno ah oui joni ko heddi tan fayda an ɓuuri kam andude rek ƴetta debbo ambo ha ko ɗum tan heddi kono ta ko dillere kay non min andi ɗum kam waɗa ɗo gonɗa e ɗo Alpha woni ayide boy ɗo min komi jooma yimɓe non ɗum mi nde andi picca e gari dillere to galle mayram aɗa ɓinto toon hoko min boom jooɗo yi toon min gari ga mo ari ga galle ga kala machallah bawɗi e tamaji welno de welno normal bojuri tan billahi ayide mais ɗo ko machallah ɗo a sanni ɗo kay a sanni ɗo non c'est ça enen dendi ɗum ka ta mi warano wonde kala mi yiyanima yo gara no donc no way taweɗa fayda ko sakitto ko ta mi warano no wadde ko par ce que non ko noon enen dendi haaju ma ko haaju am ko haaju ma ko ɓe kaali fof mi ñaagi mama gaccaɓe e nangam mi nangama jaade e nangam mi nangama gonde
Asubi mi subi ma sinyama hokkam bernde ma mi tambo mi wakko mi rondo nde yidde men nde laarani galleji nde yidde men nde laarani kalesi galleji kalesi leɓi sese ɓoy goɗɗo hande en ɗo in siri ko tati jiiɗa mi wiyama ko kanko mi dal ko debbo mi addanannoni sira yas mi yiɗi mo e Seydou en ɓeni joddi ko wiyam ko mi anda ko woɗɗum kadi wona bone warɗo wadde min kom hulkoy mbiɗa anduno tati woppirta kam woppirtama on hun mbiɗa andunomo war wallude ara wallama ɓe joddiro e Seydou ndi ara wallama an woni mo famani kadi ko min joni dal goɓe aɗan ko jinmi wona ko hande kam gandani kadi yiɗima walla yiɗaka hoɗum falla ko hande gandanmi kadi ka sekilam walla wona sekilam hoɗo falla halde ɗo jinmi ko jakana kam so tati mbiyam yo arndur safle kadi anga no seldi mbiɗa wi wanga he ecce anga no andi bonɗa e halde ɗo ko bommale an ana andi ko mbatta ɗo koye hulbini an ano miiji tati ala ɗo nata ɗo Seydou ara ɗo ni ko mayde ko taƴu hoore watte ɗo taƴu hoore goɗɗo heddoro ɗo wallahi an tan mankunoɗon hoole hayde boy wona taƴadema tati ɗo kay dal mi weltima haaro weltare haaɗi ɗo ko sikkano ka woni saabu mi sikkano wondema mi halninomaral hoare noon ni tawede ɗo ni ɗo dal mi ala komi wawima haalde ɗo tawi yalla tawno en ko arta rek mais bo on fonnomo def haalande depuis law hanno haalanamo depuis law te ko onon pijji depuis joni ɗo cukalel gonga ma andi ko tan woniri noon ko ha ɗe balle mbo arti ko ɗum waɗi mi yahani mboron kale ko geɓɓuɗon ko ɗum andi engrais mi tati mi an che an ko an yaltitanoni o eyi ko min mais non mais ɗum min mi andano ɓoyi ɗum ɓoy ko yawri quoi ɓoy min mi andano et puis non mi andano ya yergata min andani maɗe simin mi anduno ɗum mais tati min a ɓorano ko c'est pas grave c'est pas mi martano andi goyo oɗa ɗi pari oɗa parani mi tati ko law quoi wawa ko law ɗum c'est pas grave Seydi ko enen ndendi ɗo ande si a heeɓi goɗɗum tan wayi kam no mi heeɓi ni si c'est ça meɗe jigol forceraka non mais tati an o boy ono bara hebde no oni boy an kadi a gacca oni yara ni ko a marani o mayran mi mais non a forano o hoppide de bon Seydi mi arno faabade quoi vraiment mi weltima e teddongal ngal boyi kay ah mais prochainement ni a haalan law an kadi non c'est ça mi laaro o nural ma ngal yettima ɗum yo machallah non mayram kay alhamdulillah nural ma ngal yettima alfa yettima haalni kam ɗum komi welti quoi par ce que neɗɗo si tinanima han ko tingol ngol woni piyo bon mino ɗo addi pabar seeɗa non awa yawani non ko enen ndendi Seydi ni tigi tuba wara famanda heɓo gaño herside gaño hersi a wakkilima joni mi yaha quoi non ko enen ndendi non joɗo alpha joɗo tati wona ya no fada o teganaen ɗo joɗo yare ataye o adda ataye o joɗo yaren lowol kadi ok an adduɗo matériel o ayi ko mirama on ko mirama ni ko ta hanno 2500 non c'est bon Ay, jam tan wonta nosa darima yiide jam tan mine ɗo kay yawno lowol ɗo ɓenda way tati kay tati a wakkilima boyna seeɗa c'est ça enen ndendi ɗum ko hay hunde quoi hay barke wala ɗo yahanam dal kono sikil ma walla mona sikil anga no andi an ɗum bommale ko landere woni ano andi mino yiɗima ɗo keejam ɓernde ɗo kono hatta mi sikkani mino wawama ɗum joni dal an yettore ñumanɗa mbiyama yono mbiɗa sohli wonko jinmi haalanda anga no miiji miwma wona fi a anda Seydou huuɗa ha ko annanta o wattu ko mboni ƴoñirto tari tan mbo ɗaɓi tan ɗo min mi nodda tati ara nata ɗo goɗɗo kawren ɗo yeeyo bone waɗi o tinata an dal sa noddimo wontoon aɗa yewtude e mabɓe pour mbawa jaggude Seydou wasa nande ɗo an natanda min mbor wona ga mbiɗa haalde tati ha a ɓoyra wonnam ɗum ɓoyata 2 minutes rek
wara wat ko wattake de 2 minutes fana mi ndaro ya mi ndaro simon ton joni ko non watta no dal ko don tawɗum jooɗi rek sa tawi ɗum wara halnan ko mi watta an kam accuma yiɗani han wara halnan ko mi watta kono mi saɗani ma asire de ano andi ayi an waɗinta kam hunde ma wallahi ya walu ɗo wara yaltude wara haldu hayi bo ɓaga mbaɗi ande tan yaltude damgal ɓawo ngal ta he wona hunde mbiɗa annduno tati darda ha hamne ni no mbami tampude hakkude amin ni mbiɗa annduno aral wallude mi hande wayno hawtawmi ɗo alhamdulillah ko ade dañi fof yeetu so Allah kodo mi fala min ko miri engoke kambade min ko mi subi ko fi bay mi ala dinga bino hande ko yimmi ko nyahi restaurant wala changer RC kodo mi fala min ko miri kala min Sulaiman nami hagaran ana lan tuggi ma telephone ana dara rek ana dara matta acira dikki nami haldare ne halday ma no daki kam sai mi hanno ay mi nanani mon goli gal odo men bilangi jam yimi nen du en gondi do ana dikko ali gaki do de en do ne wondi bina ledday ma nanani kam to si ko mi nada dum do ay aran bamma amo on bari ka montage on no gani mi wurso comment faire je vais travailler distance laisse-moi finir ça ouais quand il s'agit de jam ne nyalo ay bor wa de ko hata yeah laisse-moi travailler laisse-moi travailler ko restaurant yeah dara nimde ko restaurant kala ya yo sari restaurant fengam ni ha restaurant d'accord sari restaurant fengam arga sari restaurant assalamu alaikum sari restaurant tefanno woni woni ɗon ɗo Belser jonnati korom nati de do lay dara go yo belser ajon ko belser ha yede jon ko belser maɗa ni alhamdulillah fadi mami tambiyanki on do wara noya jabaro no ay mi fale hatam bumi hay gora dara ono waddude e ngulende ça va mi tawri onon ɗo no weli de merci ono fija ono jalla ono waɗa piw min mo ko ni mi faalira wattu mo mi ari ɗo yo mi tawa ono jala ono fija par ce que dewgal ko teddinɗo ɗum ore teddini ɗum mettani musani teddani ko muñalngal woni piw no watton ɗo ni mi kay ni no weli kam trop ya on continuer neno amin amin Allah danda on seytane e ko yakkara hakkunde moɗon amin amin inchallah rogi ko ɗum woni ko wiman ɗo joɗɗen ɗo nde giram goƴƴi coye donc mando toppami ala fof mo warani ɗo haare ala fof mi yahaari billahi Allah rewni koye jungo ma kaw jaɓi waddanoma tamde so ba billahi min kay tan kono continuera ni metta hessude kaw parce que on fuɗɗi probléme ji rek min kay probléme ji ɗi piw koye dow am artara kono toujours moom surtout an moom na doguinir ni rek aɗa watta ko wele makko sois rassuré problème taɗo sen ala aya min neɗɗo heeɓi jenguinde mine fija yolde sa iner yoni hakko mo amana kam ha amay waɓare mo wa billahi borom amanima amanta kam no arek wona ɗo leɓere sitani joni ko gonantama lobbal ko ɗo lewara ɗum ko nonte bon e joni fadarugi an joni kono wiyeɗo rokka bannaya hokkatami goto seeɗa ɗo hokkatami goto seeɗa voilà koko leɓat tan ƴeewa kam jara kam no amroni mamata boy rugi a jangguini kam o hande mo amana kam
hande si Allah jabi amanaka yandano ɗum sa non a findini kam way très bien a findini kam haalam haaldani non ko an hettiyama de non aɗa andi min mi ala faiblesse mo jiiɗa o min ko Zil Souleymane wona rokka kanko mo andi ko haalata ɗo ko yeeso mon tan so woni min wana yombinan o soɓane rek surtout ma wattu mamma disque ɗi heewi kaye ndongo wona ɗum mo yimanta kam o andi ko kala ko fande e amour ko kañ wawi ɗum komi yiɗa fiirowo kam mi yiɗa ko on yimanta on gamantaka non yimde kam mboɗo wawi yimande mo quoi musique moom mboɗo wawi yimande mo kono ngamiri mo ko hen ko ɓeɗo ndiyam umo ala probléme ok gadda ndiyam rokka boy ani ça amin tani non alhamdulillah o waɗima cokkas rek nattuɗa e haala ka non aɗa andi très bien a amat hande aɗa andi très bien boy mi waɗat complicité mo wonat complice am haalani ndiyana ɓuuri ɗanɗo kañum woni défense o woni défense am partout min mo ko arami wonani o ça va o ala ko bismini moon ala problème bismini mbaɗata kaw nen nder haw yalda ala ka mon nder koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kam waɗe min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala hadde gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kam waɗe yami mi fadim ha seeɗa mi yahu fiɓay mi ala Ça va? hadde gaybinomi min ka safa o ala ɗo ram Kori jam. mi fadima ɗo ha min woɗɗi mi yoma depuis nante mino dari Ɗum waddimi ɗo ɓay mi yima an ŋemƴammi. e ko ɗum waɗi kono a ɓañi temps mi yona ɗum bammade mayram nolikami dow ma Ambo? mayram goto yo waɗa feere ɗo a yaade jara jahani hay suka a wujja seeɗa nata nder jiidum muñ wallam babam mayram koye wullaran koye wulla Ɗum mayra wi o? yo ɗo a hodde mbaɗa feere nattoya nder jiidum An min mine suusi natude e nder ndu suudu. Mayram jombaɗo. e ndara ko giggol watta piide ko mayram nolikami mbaɗa ko moni wullaran boni wulla Est ce que Mayram mi faala min jiida? Mayram acca mi yaha mi yaha mi prépare fi mariage amen kumal amen dewgal. kono e Mbo anda jaɓa ko ɗum goɗɗo waɗi gombo on joɗinemo. kono hay ɗum anda ko ɗum waɗi ko anda ko ɗum waɗi ko mboyo kam yo min komo noli kam koko ɗum mi wawi yettinde hay sika a waɗat feere min andi yimɓe heewi ɗo anda no nattirta kono a wujjat seeɗa tan nata jiidon walla ran babam boni wulla ran wullude Non. Ɗum mi suyra ɗum wadde te mi jaɓata ɗum wadde. Hande yo woodi ko mi faltake e nanirede woma mi faltake yirede. Mayram, est ce que ɗi falaka mi yiide très bien? e ko faalegol ma yiidengol woni boni wulla wullude komin hallama han keɗoɗa kam Mayram mi falaka mi yiide mboɗala ha mi yaha mbon andi ko fi hakkude amen dewgal amen addi naɓinmi mi yam prépara hatta tari goɗɗo piiwi ɗaɓɓamo andi ɗum joɗinembo piiwi andi ɗum kono sa yi boni joɗiro anande wona beleɗe makko Alpha ano be mi haalda e maɗa hoɗum won tan par ce que ana jari haaldude an hande si Saydou nelima yanoddoya tati anga forani yaade fiyo ɗum fiyo ɗum angana andi Mayram e tati yaltidatani o garɗon jamfiɗon tati ɓay ko onon jadano depuis onon jukalel jamfiɗamo ɓanoɗon Mayram hande si oɗo fori ɓande Mayram nder suudu anga forani noddode tati fiyo ɗum a pari mi suwa parde komi fuɗɗi kono boy mi sikku Seydou si neli kan tan mino foti wadde en tant que ami ma intime mino foti wadde ɗi an hande si Saydou yima ɗo suntoyɗo wonduɗa suntoyɗo non mi si tawi mino wawi ɗum wadde mi wawa wadde mi yaha ok ko ɗum won toon onon ko vengeance nanguirɗon wanda jigol forcerake mboyima ko jiggol forcé waɗa ko forcé ɓe yiɗidirani oɗo Saydou yiɗani Mayram yiɗani Saydou na ko forcé woni koɓe hollirani Mayram woni hollirani ɓe yiɗidiri leyleyre ɓe ko faala suudude hunde nde hollidiri minen ko rewɓe woni min gandodiri hakkudiji amen ɓe yiɗidiri leyley on ha para onon força fi hoɗum boy forcé alaro Fatoumata forcé alaro e ko ɓe landodira wona mi sikku a ɗaɓɓa renita nga landere ho ango ngana faala Mayram landaka a andu ko won toon te Saydou kala fewjinaki kala ko yiɗi mettude welaya yeeso si idima welde ran yeeso o ko metta caɓak billahi min a hersini kan an si abboroɗo gorko wano maɗa ni kala ko fewjinima anga alnaramo gonga a ɓanta décision ji ma hoore maɗa amina yurma e ma ngo ɗaɓɓara anga heewi haala toro Fatoumata wona sama kala wimami ko won toon mimi
tawi mbo halni kam hunde mi wawi wadderam mi waɗat affaire tintinoygol goɗɗo hoɗum ko probléme on probléme na mariage o yawri on jattimo jungo muɗum joni ko mbalandi heddi hoɗum noddanto mo mbalandi ko mamo invité hombo wonno ɗo invité mbalandi ko mambo tawe bono niram mbo tawe mariage o dal ko heddi ko mbo tawe muɗum cakirel ngel oɗon mbalandi on cakirel ngel mi an yarero nde cakirel ngel mi mami de et puis ɗum onon noddomo ha para onon gandi ko geɓɓuɗon ko onon mbaɗa mo ñawal kala e dow ɗum no anga heewi haala wona sama kala mi hawa haala par ce que neɗɗo selluɗo e nanoɗo on haalante ko anda ko woni ana andi très bien famata ko haalantama ko gonga o wimi defata e maɗo ami an kala accu haala maɗa ka an pottiɗo yande ana haala kam accu haala ma hersata sa le yidde men de larani kalesi galeji kalesi nemin ko mayde nde koɗo mi fala min ko miɗi kam waɗe min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala hadde gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko miɗi koɗo mi fala min ko miɗi kam waɗe min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala hadde gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko miɗi haɗi jeddinen konngol jinnaɓe haɗi gimminen konngol jinnaɓe